Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare hande ko ñalawma talata hawri ko jeenayi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati gaddani on habruji mon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis ene wayno ko ñalawma hannde hono kanko Donald Trump ka o yeehi kadi Washington fottoyde e ñawoɓe ko wiyeteɓe cour d'appel ɗum noon ko fotani yaha toon kono kanko nawi toon hoore makko donc ko ɓuuri haalde toon ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ñawoɓe tato rewɓe jinno ko heɗade hon ko woni sababu hono kanko Donald Trump omo waɗi appel wiide wonde ko henno o fotani ñaawede sababude gueɗe parɗe woteji tan ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon siftinɗen ko kanko mo takka supporteur uji makko yanɓe toon to congrès ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji nogas goho wonde ko kanko murtini ɗumen kanko Donald Trump ha hande omo continue wiide wonde ko ko waɗi nden ko fof ɗum fof nden ko président wonno omo foti salade woteji omo foti kadi haalde gueɗe ɗe ganduɗa waylude no yimɓe gotirni ɗum ɗo fof noon ko ɗum woni ko kamɓe ñawoɓe ɓeɗo ɓe keɗoto ene wayno ko kanko Jack Smith noon ɗum noon wonande procureur uji laamu mbi wonde ko constitution mo États-Unis wi wonde ko hay goto fotani wiyede wonde kene jogui exception ko fate constitution donc baɗɗo hunde fof ne foti ñawede ɗum noon kadi ne wayno ko département d' état walla ministére de la justice hay sinno kañum hoore waɗi exception wiide wonde ko so tawi président nde jooɗi on saaha nde ene wayno ko mandat muɗum so gasani hay goɗɗo fotani ñawede kono noon so mandat mum gasi ne foti ñawede ɗum noon ene wayno ko wawi wonde foof kamɓe ɓeɗo rewɓe tato e tournade kadi koye haralleɓe ko fate ne ñawoji mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe question ngaji ɓe namdoto avocat ji hono kanko Donald Trump ɗi e avocat ji goɗɗi laamu ɗi ene wayno koɓe jogui kamɓe koye mabɓe sikkitare est ce que Donald Trump ko haalata ko ene jogui hen droit pour wiide wonde kene jogui immunité siftini ɗon tan immunité kalteɗo o ene wi ko wiide wonde ko kanko président o fotani ñawede o fotani enquêtede donc ene wayno ko wonen juge uji mbi wonde ko est ce que ɗum firti wonde ko kanko président o wawi so welama o wara yimɓe lundiɓe laamu makko walla waɗa gueɗe ɗe ganduɗa bonɗe ko ɗum firti ɗiɗon question ngaji firti ko wonde ko kamɓe ɓeɗo ñawoɓe tato ene wayno ko kamɓe koyeɓe jogui sikkitare wonde eɓe gonɗinani no fewi Donald Trump ne jogui ɗum ɗon kono noon ko wawi wonde fof tawde ɓe jaltinani décision haqqillaji fof ko toon kucciriri oɗo saha joni toon to Washington siftini ɗon tan ko balɗe nayyi heddi wonde hono woteji toon to Iowa mbaɗa ɗum noon ko élection ngaji primaire kamɓe oɗo panel ɓe mbawi artude ɓe mbi wonde ko ɓe tawi Donald Trump ne jogui immunité ɗum noon kala ko woni ñawoji patuɗe Donald Trump ko fati woteji tan ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɗo dartoto so tawi noon ɓe garti ɓe mbi wonde ko Donald Trump ala immunité ɗum noon firti ko wonde ko maɓe jamiri hono ñawore de Jack Smith o foti wadde kanko e makko kanko Trump fonde fuɗɗade e mois de mars nde ɗo ñawore ne continue ɗum noon firti tan wonde ko kanko Donald Trump kadi mo continue wadde appel yaha toon cour suprême ɗon kadi ha hande tugnade kadi ko noɓe haraleɓe no kalir ɗum ɗo fof ko peeje ka Donald Trump jogui pour wawde leltinde ñawoje ɗe walla leltinde enquête aji batteɗi ɗi par ce que mo ɗamini so tawi wonde o gagnima woteji garoji o toɗɗama kadi yo ardu leydi ndi kala ko fati e gueɗe ɗe ganduɗa enquête aji patuɗe makko omo jogui droit constitutionnel rokkimo o wiya ɗum ɗo foof yo momte ha laaɓa ɗum noon ko wawi wonde foof ene wayno ko ala taw ko anda holkamɓe ɓeɗo ñawoɓe tato koɓe jogori décide caggal nde ɓe keeɗi avocat ji Donald Trump ɓe keeɗi kadi avocat ji laamu e ko fati en oɗo immunité mo Donald Trump kalteɗo ha hande toon to États-Unis e ruttade tan ha hande hono kanko Donald Trump gargol makko toon to ngal ɗo gosodiral miijoji hakkude ɓeɗo ñawoɓe tato e kamɓe avocat ji makko kanko Donald Trump e avocat ji laamu ene wayno kanko Donald Trump o nde o hadde makko nde o yalti nde o wi wonde ko so tawi tan ɓeɗo ñawoɓe tato ne wayno calima wonde komo jogui immunité ene wayno ko leydi ndi kadi koko ruttoto e caɗele mawɗe ɗum noon ko menace mo ganduɗa henna kadi omo continue mo haala ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko holla tan ene wayno ko campagne makko ne fuɗɗito kañum hoore mum oɗo saha joni e huccitande bonnude inde hono Nikki Haley ene wayno Nikki Haley joni kañum ɓuuri wonde oɗo saha joni ɓadiɗomo kanko Donald Trump tawte hakkude mabɓe natti wonde e nde so tawi yihama ene wayno ko kanko Donald Trump ko ɓuuri Nikki Haley joni so tunnade kadi e sondage uji jaltuɗi ene wayno ko wonani ɓuurani toɓɓe sappo kuji won nokkuji kadi ne wayno Nikki Haley ene abbiti mum sifti ɗon tan ko lebbi tati walla nayyi ko adi oɗo saha joni hono kanko gouverneur mo Florida Ron DeSantis ko kanko hullitano wonde ko kanko walla ko kanko miijotono wonde ko kanko woni ɓuuri ɓadade hono Donald Trump
non wayno ko Nikki Haley ɓuri ɓadade mo ɗo joni Nikki Haley ne yaara 32 toɓɓere hono kanko Donald Trump yara 34 toɓɓere ɗum noon ko tugnade e sondage uji kaalaɗi e rewi hen ko jiida e Nikki Haley rewi hen ko hono kanko Chris Christie ancien gouverneur mo toon ɗo New Jersey donc ɗum woni sondage uji ko jaltini ko wawi wonde fof ene wayno ko campagne makko kanko Donald Trump fuɗɗi sima haade joni contre kanko Nikki Haley. hande toon to Washington e tugnade kadi ko haalse oɗo saha joni hono kanko ministre de défense biyeteɗo Lloyd Austin ene wayno ko sibabunde entirde mo hôpital ñande kila ñande nogas goo opérade mo ñande nogas goo décembre e entirde mo kadi ñande 1er janvier ɗum ɗo fof taw ko ene wayno kanko président mo États-Unis o tinani e kadi yimɓe jeeyaɓe congrès tinani e yimɓe kadi hay adjoint ji wonɓe de défense tinani ɗum ɗon addi gulali no fewi kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko congrès ne yiiɗi enquête de oɗo saha joni enquête ko woni sababu mum e kadi eɓene yimɓe hewɓe taw koye républicain nana waɗa pression e kanko Joe Biden ene wayno yo change Austin o itta ɗum tawde tan ko ministre défense kadi nde oppirto nde ene wayno hay adjoint muɗum tinani hayso nde rokkama pouvoir kadi hay yimɓe neɗɗo joguiɗo communication waɗani hay haalanani laamu haalanani kadi congrès ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna ko dangereux wonande sécurité leydi andaka noon hono kanko président Joe Biden ko jogori wadde kono noon ko yalti hande donc wawi woni fof hono kamɓe docteur eɓe wonɓe toon to Walter Reed Hospital ɗum ɗum ko hôpital militaire mo ganduɗa kamɓe yimɓe laamu eɓe cafro toon e vétéran ji cafro toon ɓe jaltini hande mbi wonde ko kanko Lloyd Austin ene wayno ko safrotono fof walla ko anti ko waɗimo firade ñande 22 décembre e kadi hande ne kontina tugui 1er janvier hay tinma 4 janvier hande koɓe tawɓe omo jogui ko wiyete cancer taw ko cancer ɓooƴe ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ɓe mbi wonde ko ala to heeɓi taw kono ene wayno ko tawde yiitama law waɗata caɗele no fewi donc ɗum noon ko hayso décision kanko président Joe Biden mo jogoɗo ƴeftude ko fate hen Austin ene ɗamina kam ko ma affaire ma callal makko d' abord réglé ɗum noon ene wayno ko yarata kanko duuɓi 90 kono noon tan ko haaleteɗo oɗo saha joni ko wullete ko kamɓe républicain surtout tugnadi kadi e journal CNN kala peeje ɗi ganduɗa kene wawi addude gulali keɓe tawne dérange président Joe Biden ko ɗum en mbaɗata ɗum noon no mbaɗa pression oɗo saha joni pour hono président Joe Biden yo seek mo kanko Lloyd Austin ministre défense mo États-Unis habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France e tugnade kadi e journal radio France international ko haali hono kanko gardiɗo leydi France Emmanuel Macron o waɗi remaniement ministére mawɗo ɗum noon remaniement makko hono kanko gardinoɗo toon leydi gardinoɗo ministre gouvernement hono biyeteɗo Elisabeth Borne nde o addi lettere pour wiide wonde ko gouvernement makko foof sekama e ɗum noon e wayno ko caggal muɗum hono kanko Emmanuel Macron o nde caggal nde oɗo en debbo biyeteɗo Elisabeth Borne kañum wonno premier ministre caggal nde holli démission muɗum gouvernement muɗum ɗum noon e wayno ko kanko Emmanuel Macron o nomi suko goto ɗum ganduɗa jaaro duuɓi 34 e ɗum ɗon kadi ko hunde fittede aduna he e surtout histoire France ko la première fois ngol ɗo woni lawol gardugol sukane nommé taw ko premier ministre taw mone yaare ɗiɗo duuɓi 34 donc e nder ha hande ko haali o wi wonde ko ɗum noon ko lettre mo windi toon to Emmanuel Macron wi ɓe mbaɗi ko toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon de journal biyeteɗo agence mauritanien d' information ene wayno ko jangde ɗemɗe gendiyankoje ene wayno udditama hande toon to Mauritanie ɗum noon ɗeɗon ɗemɗe e puɗɗoto jangguide ɗum taw ko walla ko heblude jangguinoɓe ɗum noon e tugnade konngol gumingol toon hono kanko toppitiɗo ministre toppitiɗo ko fati éducation réforme éducative systéme biyeteɗo Moftar Wula Dahi o wawino yillade toon hande e nokkuji toon to gonɗi toon to eni ɗum noon ko Nouakchott o wawi kadi fottude jangguinoɓe ɓe henna pour kadi o holli ɗumen kadi o hokki ɗumen yamirore yo mbad peeje fof mbaɗe wonde beele ne tinno ko jangguinte ko enen nanga ɗum e sérieux tugnade noon noɓe kaaliri noɓe pecciri ɗum ni ɓe mbi wonde ko ha hande tugnade communiqué gummiɗo toon to ministére toppitiɗo ko fati éducation nationale et réforme systéme éducatif ɓe mbi wonde ko ɗemgal Pulaar tawde ko kañum ɓuuri wawde haalede e leydi ndi janggate ko ɗiɗo région ngaji région biyeteɗo hodduji ɗiɗi région Asaba Gorgol Brakna e Tagante e ɗum noon mbi sibabude ko kañum ɓuuri wawde hutorede ko wayno soninke noon ene wayno jangguinte ko guiɗi makka
ko wolof kañum ne jangguine ko wiyete traza donc tumnade hande communiqué surtout kanko konngol makko ministre toppiti ko fati éducation nationale et réforme système o wi wonde ko jangguinde ɗeɗo ɗemɗe walla ɗeɗo ɗemɗe nannede ko fati jangde leydi ma wawa wallude ko wiyete en gondigal taw ko hakkude ɓinngu yummago gongal hakkude murtanaɓe kadi ko fati ko wiyete en jokkodiral kaldigal taw ne wawi wonde hakkude yimɓe jeeyaɓe leydi Mauritanie ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko ministre o wi wonde ko ɗum ɗon kadi ko hunde gouvernement o en yiiɗi ɗum ɗon watte haqqille habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Sénégal donc e tugnadi kadi ko radio français international haali walla kadi Sénéweb kañum hoore mum publie ɗum ɓe mbi wonde ko conseil constitutionnel ko wawi wiide hannde en woni ko kala ko ƴewtotono e kayitaji ko fati so tawi candidature aji yimɓe ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal ene timma walla timmani en wayno gasi hanki ɗum noon eɓe keddora kadi ɗo e nogas lewru nduɗo eɓe keddora kadi wawde ruttade kayitaji goɗɗi pour ƴewde so tawi won kayitaji goɗɗi ɓeydita hen kono noon e tugnade noɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi heftinde tan oɗo saha joni kayitaji timmuɗi ko dossier ji nogas e goho e mbi e ɗiɗon dossier ji ne jeeya hen hono dossier Amadou Ba e kadi yimɓe lundinoɓe laamu ko woni Khalifa Sall e Karim Wade ɓe mbi kadi e nder dossier ji timmuɗi ne jeeya hen dossier mo Idrissa Seck oɗon kañum meeɗino wonde candidat hitande ujunnaji 2014 kañum wonno deuxiéme ene jeeya hen kadi hono biyeteɗo Ali Nguy Ndiaye kanko wonno ministre agriculture e kanko hoore makko kanko yaltuno e ñandede gouvernement mo Macky Sall ene jeeya hen kadi ancien directeur cabinet e kadi neɗɗo ɓadinoɗo Macky Sall biyeteɗo Mohamed Boun Abdallah on dossier mum ne heftina hen ene jeeya hen kadi Malick Gakou on kadi ko neɗɗo mo ganduɗa koye parti laamu wonno kañum yaltino kañum kadi meeɗi wonde ministre ko fati e sport ko teskita tan e nder dossier ji calaɗi ene jeeya hen dossier ji tati taw ko ancien premier ministre Aminata Touré ne jeeya hen ene jeeya hen kadi ene wayno ko oɗon ne wayno timminani ko wiyete parrainage mum e kadi mo ɓurɗo teskitede ala hen ko hono kanko Ousmane Sonko inde makko Ousmane Sonko tugnade hande article o ne haali hono kanko Ousmane Sonko ene wayno ko inde makko ko waɗa disqualifié sibabunde gueɗe jaltuɗe e cour suprême ko balɗe ɓennuɗe ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa ko wiyata diffamation donc en wayno ko wawi wonde fayso ko Ousmane Sonko ala hen ɓe mbi hande article o wi wonde ko yimɓe makko tato walla liyetanaji makko tato ne jeeya e dossier ji mumen to keftinade en hen goto ko biyeteɗo mo mbiyata plan mabɓe 2 Bassirou Diomaye Faye on ko ene wayno ko plan mabɓe be ko wonande kamɓe ene wayno jeeya hen Bassirou Diomaye Faye ko kañum ko plan B mo tugnade kadi e kamɓe ancien parti mabɓe Pastef ene jeeya hen kadi biyeteɗo Cheikh Tidiane Dièye e kadi ene jeeya hen ancien ministre biyeteɗo ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa en ko kamɓe député ji Pastef kañumen mbaɗi ɗum parrainé ko wawi wonde fof ene wayno ko eko teskita hen ene wayno ko rewɓe ɗiɗi kadi enen jeeya e yimɓe dossier mumen jaɓaɓe hen debbo goto ko gynécologue biyeteɗo Rose Wardini ene woodi kadi debbo goɗɗo taw ko Anta Babacar Ngom on ko entrepreneur donc ɓeɗo woni oɗo saha joni ɓe dossier ji mum keftina donc no gasi go dossier heftinama kono ene wayno conseil constitutionnel tumnade article ɗi ene jogui ha ɗo e 20 janvier ruttitade kadi e kayitaji goɗɗi pour ƴewde so tawi won yimɓe woɗɓe ɓeydete hen ɗum noon siftindon tan ko dossier ji nannoɗi dépose noɗi hadde ko siftindon tan ko dossier ji dépose noɗi adana wonno ko 93 dossier kono ene wayno ko oɗo saha joni ɓe keftindan ko nogas ko dossier pour wiide wonde ɓeɗo kam oɗo saha ko candidat ji labtuɗi e kadi kañumen dossier ji mumen timmi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diow Sar ko ɗi habaru min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindon tan hannde ko talata 9 lewru janvier hitande 2024 yendu Allah jaam on jarama.